imana on ma yalla nonne jegi nyalaade wodi kom ala nyale kono ma ala nyalaade tagaka e der nyalaade jawtude eden bay hande siftorde to bangay mayo to bangay mayo adi wadande woro ngo ubbe tati ubbere murata ubbere bonnata ubbere wono mayo ko ali baban mamadou gandirado beeli amadou si bamun jawli si bubu mawdo bamun samba bubu mutar yara ganyanga jaw dawdo haruna mbo jibindo bamum sawa samba dematal tedbe hetibe ko beedo ndenduno ubbe tati ubbere murata ubbere bonnata ubbere wune fay ko mutar yara ganyanga nokuno bakere uli o yo e de ba mutar yara ganyangi kedo o cerna san cham ko cerna sere be wali yal wali abe amurul mu'minina tika mo jon defte jala ci may dereji gando fanuci e jomdule jomple o dule mon nyaam ubbere murata koy hunu heli wada barodi tollini e hunu heli kala ha wirto jella ben wonata wonata sanko kumbori ndi murata ko ndi cuppeto ndi luuke handi andi wirto jella ndi benna gila heli ama tumbe o heli heli la de la yoli gawjo ha jella range range ha palle pala maaje jamma jam ina keri ha wawnde baba nyaaki assalamu alaikum talibain yon ubere bonnata wada koy tolnaade gumugol alpha barodi bonnata tuggi kilometre bangi funangi wurongo e kilometre bangi hinangi wurongo ubere londe wune wada koy ton lugire mboar ko ubbe wune mayo ke dum hetti buli o yo jamma jam kewi li morako ha ko sambire wuro sedde jamma jam kewi nyaldi ina buri baade en telli ma jalla raangi raangi assalamu alaikum kadere kuma sel jeena ninne jarta kuntu turari bajo kanya amma lagu foko jarum to tawi mbarodi fiyama kalasal ndi muri ndi mudde kalasal ayida kalasal ngal longo fon ndi heddo ron biira ko salali muhammad wa ali muhammad tukku se bukku se tukku tukku jabay yetta jabay foli ko lingam folti ko lingam modi bu bay fe ten jinne ten ten jinne ten jabi jinne jabi lukke jinne kabiri non kabiri kanya kanya ba lotte lotir gol jinne motir gol seydani bismillah soy aramani soy cekko cere ko mbarodi dar wana min warma ko allah warma de gumbo de gumbo de kari gumbo kari karante gumbo firdinge firdinge kornalu wuto wutoto foro sonin ko gumbo yelling ko bidal rawan hirgin mabbal kan ma yanti de hiri amalay sidal ma dobul chogari ma ni a ranarandi be ulo jena be ula ngana la de madi jimi rajang so ngari di ma farngi li ma ratu ja jungo mada yele ne jugala ta kondi toko toko ndi jawro sata jinne janya fo ngoma ayo su ku nyawre no mata danna jom nana kon wala dum tan dai tedube hettibe hettibe kormimi e golle mamirabe farnorbe golle mamirabe lollube dum wonani hay gotel e der temdere ko mawbe jella gollani beskodi munen e der ngurna murumen golwale mawbe bennube ko boy golwale hayso bindaka e defte cerata e simtere e dente hono dedo dente dendinde gure fuuta golle jamarebe jamarebe susbe jamarebe dadibe jamarebe siringinibe jamarebe yarlitanibe tengde jijam munen ngam kisal e dimago bibi munen dimago dimago neddagal jarbe nyembude de tawno wodi ko mo ala nyale kono mo ala nyalaade kay tagal ayo ayo ala san wuldu sar jamma jam gari jelle rang rang kero de ma kero de jirile kero de janjay kero de gila ngawle ngarango wuro penda musa bukari ha jelle rang rang bitele samam assalamu ale talibe inni on e der ber nobe kalen hande hala samba jawlisi kalen hala Khalidou Sala Gueye kalen hala Belissar kalen hala Djibou Goulal Thiam buli o yo e de de o jomdule e jomdule o dule mon nyaam be nayo no Samba Jawlisi no Khalidou Sala Gueye no Belissar no Djibou Goulal Thiam mbadi no fere moden fadunde ko gawri makari patinaandi ha fetti be ndokki dum Samba Jawlisi yole mayo ko be hunibe tuggi den ha e nyalunge so wonani rido gawri makari cagginani ha fetti wala e mayo fudi wadi jombo yiya mborodi wanta bonnu e nder tufde yalla funnange hirnange ba ala sanam ido jibi gullal ko cernal sere mbe o ni ma cernal sere mbe cerna jom kapsula bay o wonno o cerna may sur baro ne gar me mburta ngel mayo gar me galle madam min bali e toni chumbi e lapididi ngaba jambal de nangu dal yo nanganam dal alif lam mim zalikal kitabi la rayba fiha boydi bondi boyi boydi ko e farame farlade hirke labangal taltale dane ngari kunmi jungo ngari huni takere ngartirami dujje la ilaha illallah ko ri ngari anawi ko boni ko boni ko boni ko yumma itta bama itta bane debbo itta juldo itta ko juldo renki ittude kefero wawana
gulali ngulli rewa taballeji jayni worgo so wayli mi woy hora min kader kumba sel jaynaba so wayli mayde mi woy mayde ngari e he modon mawbe jodibe kala e modon dofo kala salama dande ngari mi fawaki mo ha yawmal qiyam jango illa ngari jinni holtondi hodi ndori kakunde leydi asaman inde mayri ko kunari mari kunari dawde mi addo dum danje amma reisi dande ma dum dande so gari mba undi ba danna jom nan ya ndango ngari lebe masa turki bali non gayina li barode sondu fo ina mana sedde mum goko golli bobel sare so jaweli wa alde gollere ali amme sarali weni jeri ura jamji kalami jeri bonani sama minyi kolami jeri bonani dama minyi kolami jeri bonani ne jikalami jiki yala paddi sodi ngari ndi mangu ngande yuti mari bahi jolof tali buri ngere di paddi kori walo to jaka wuro babo jaka wuro bamma woni tani rabe ali sambay hamme sambay warda sambay tawuri sambay dela sambay paade sam so tawi cubbal lo jetti kala sal na yidi yude mbarodi a yida o yo mbarondi nguppambo holno nguppirtaamo so werlima kala sal ngal mbiyamo talo nalo nafo 12 nar 12 el nar tari falla tari gara tari kala nu hambino jommino tari gana nafa bu gana hamara sidani maddo yo allah huitanam ngonam go ma e ciurdam bonnori ha jidam beta tire lafa gawirdo chongori yo geno helanam gondi wonti ndi kenjori gable takka fo kabbo ndi nata moñori chogari mba ba tanna jom no windango mule jaltabe samangari ma salife njanjori cene e mal e jalta kataka jal mala mala jal kataka ndendugo bitele samamma assalamu ale talibe inion no mbire ni dubi temene jerte ko jella sosa mon 1601 togo 1601 kongo sosa e joni jom wuro jella ko sapo didi kambe ngoni idi demba cham kambe ngoni dimmo ko ali demba sal tarabo ko bubu samanyes jom wuro nayabo ko pare bubu nyes jom wuro batowo joy ko usman alisi jomuro batowo jegongo bokar sidiki nyang jomuro batowo jeddi ko demba ndodi si jomuro batowo jerti ko mamadou ali sar on andira beli beli baban wuldu mamadou beli baban fatimata mamadou baban rogi mamadou baban haji mamadou batowo jenayo ko saidou samba nyes jomuro batowo sapo ko moli allah ndjay jomuro sapo e goobe joko nyigo moli ndjay e jomuro hande o ko umar moli ndjay jomuro modjo munjo mo habata jiddo jam kilnire deere la paix sociale ayo ayo umar modi ndjay jamma jam kewili mo rako ne ngarme galle maada gel yo tali fere almudo jangan almudo be ute galle maada o wadi ujunaade didi mbudu o yamadi ay si umu bismillah maada e jella raange nang bitel mo tani fo yo wat yo o boy fo mayu tuf de jella garanteje ko de sapo tati ne gasa grand mamadou ma atane hen joni joni umade ballel fewre jella tumde adinde ko ari fundo wiete tumde mende ko wallere tumde tataberde ko tumde nay bernde ko tumde sinchan wala mbay biyan dum tundu sinji wala tun yesbe tun watore jonde ko tumde haaji tumde jeedide ko tumde jallel tumde jeerte ko tumde wonbe tumde waltunde ko tumde jeenay tumde sappo ko tumde sarbe tumde sappo e goow ko tumde sisibe tumde sappo jide ko tumde koreji tumde sappo tati ko tumde tubukobe nden woni tumde tinden joni jonde biten tumgel jehe chogari mbaw ni eyo yo mama la baba tukurum humme mumari mbaw tukurum humme musinda ali mbaw ta chore badi be chorte badi be ya sudu sabunu nga ko aji assalamu ale talibe inni ne non mama la baba war ko jubanda en e dedo tuude e ko timitirida o do tariki yalla bandira kuran ko be ne ketima mi welti ko di ko fo chagal yeltu yalla julle nabi sallallahu alaihi wasallam woran jeeda la wirnaani mi welti ma non awla kikiri mo jodi me furan kagal e o do kikiri mo furto hettimi e o do kikiri mo furto ci e o kikiri mo furto haandi e o kikiri mo pulaagu ci e o kikiri mo pulaagu maayo e nde hinde tinde dowlude hinde heddinoone hanki wonno de furto jeyaande hanki ne maayaano wurtunonde wurnon ta wurtinaaka tawi be ngalibe ngurtaani hol non hinde cibolaagu njoo dimi do ko furan kobe yimobe pekan dum woni dane mayo tol yon hali yanka minyamen sidi sal o mi ko gede abi ko jalla do amana su jol kadere jol wo wolo ko jimo pekan lumtini min e furta hande hol yon to tawi wiyama gellay amin gandi gellay mayani ala do yano wonti wonno sabu sagala amana su jol amin jedum amin gel pekan wu sidi sal se kiala do ko tumel tuba kobe hanki be wuro no mbirudani ko non tigi so tawi be ngari no kambe tuba ko be ko do be telefono be bamtu do bagas mabbe ha heba yalla no to be dum sabi wi do tuba ko so tawi sidi sal a wi ari funda
ko goonga ay fundo ko indi.